sihlagal vrai webañ kono jaadidu ene way wonde te e nder jaadibbe mayi hen peno mayi hen gujju mayi hen ma yahani haaji muɗum te kamɓe fof sa renndiniɓe ma waw wurtude e mabɓe taw ɓe bonnanani ma jikku moƴo mo jogiɗa o ruki sinno ko sagam de kaɗon haala artirta ɗum e yam ɗon question woppu yewta tournen page goɗɗo kon yaa si ɓiyum haalanta ɗum goom mbeɗa sikki tan gilli joguinoɗa ɗe hen ɗum addanma suddem babam min noon guila jiimum dar mum ɓaleyol makko e ɓandu makko ndu no wayni yeeso makko ngo tottinan ko yeeso laamu tettengel woto yejjid ka barɗo fittandu aɗa yiiɗe duuɓi e kitaali koye ladde he guurɗa so neɗɗo yii ha jaaɓi arde e ladde ne tawma toon ne yiɗi andude ma ko heewi e guurdam ma ɗon aɗa foti jeertade a ñalleejam ala andu kam nene jaaɗa ha ndesudirɗa e ruki e kanko wawi arde hen so tawi ɗon jibdini ƴettu responsabilité ma koye responsabilité ma o min kam ko ponmi wadde komi waɗi ɗum e ponmi haalandema ko ponmi rentindema mi rentinen mene walla mi solution nene dañ baraji s'il te plaît s'il te plaît ashhadu an la ilaha illallah mo wondi wallahi mo wondi so joftanɗo hannde ɓokkim dadma fiɗɗu yafum oui somi yiiti mboɗo wirtoɗo yafum aɗa rewa caggal am ey ey addo Allah e balɗe ma te ƴeewmi teddugal ngal waɗanimi ngal ko waɗanimi e aduna ko hawrutto kadi arta kala yomi sohli ɓiyam mbawmi wawi tan komi jaɓanta mo ɗo jawdi aduna jarani ɗum min somi muñi somi jooɗima momi dañ gorko mum jimmi taw wona o babiraɗo ani kanko suka suusa mais o susnete an foti susnudem hara nde komi jeewaɗo hen no wayno komi ɗaccidaɗo e hooram tan te min joguinomi yakare mataw so won ko nanmi ko an wonata caggalam mi suusa jamma jeyi kode nari dogu fayni paama noon paama o sa immake mum guila e joni ko guurɗo basaɗo wonata kono a woni tan mbaɗɗa a waɗi no mbannoɗa kay no mbaɗɗa kewɗa waɗi ñiiri fof ɗum mbatta ɗum tan mbaɗɗa kay tottuma junngo a jarama a jarama a jarama bandiraɗon beltanama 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 aɗa ñaagui Allah duwaw uddiɗ ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma belam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amuhe amuni aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugu ma ɓatto kerem walla lekki lumiére réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma gite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde foof telfi numéro gondo lesso kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no fewi.